nde asewere go avril 2023 ko premier ministre leydi laginendi ha hewte ministre be buytawdaabe gouvernement makko woni ko hewtiri kasare labbe ko fewti fi fokkintingol watti tagol aérodrome régional labbe bayo yetti kongongol ousmane gawal diallo ko tata ko kanko woni ko yewtata inde laamu laginengu kamen fewtini mo lande ko tata kon suudanaaki hay goto sare labbe nde hino wonde niwre sombongon ko tawde courant on tabita woduno ko jaabi 3 mois haray connexion o wadi mais connexion wadde taake tun courant di mbuge e der sare nde ila ka connexion o wada don haray test ji wadete ndare si fil ji din si courant o ngari dole mun den sunnata ciudi bonnata jawle yimbe be donc haray programme de test no wodi ko si on test do yaay kono ko satti ko woko satti ko hitande lannata haray courant on tabiti 24h sur 24h e der labbe mali embereng lebe kere donc dum premier ministre on ko holli do si feji don haray ko di courant ji do men ngam be ngabbi di gawali di habba kundara parce que si hewti labbe do rewra leluma jippo gawal ho kontidi ha kundara man gawal jallo wana no non ko haadi don tu o banginan no me wordema ko neba ko tay buje yaade ka région administrative labbe do wona ko wada ndole bino du wallitora jinduru jamaaji di mali yemereng dum do ngadi ko gudoronte o holli kadi préfecture di yogaaji wano kubiya wano leluma wano gawal gudoronji di fokkita woni avant la fin du mois d'avril la arey au bitumage commune urbaine di di andano goudron fokkita woni avant la fin du mois d'avril do donc ko kisan dum do wona wadi tawde non ko kanko kadi woni ko halfina au ministère no wiye télécommunication bay mel landikemo ko be fala worni tugol o society hotel gi ousmane gawal diallo o holli e bore mabbe den ko sintu go société kessego hotel gi fi mu ngal tagande hande kadi hande kadi ko fi guinée télécom wona halede ko société ko mi ari ko on don créa capital mobilisa test jidi no wadede no gasa d'ici 20 jours are mel lanci programme de test on conakry haba andegol ko sitay woni di fodareji di gouvernement transition on woni e wadande jama leydi laginendi wawa laatade do be accitude laamu ngu no wona woni riwo yeso ittay kumpa